Cheikh Mansour banane Serigne Abdou Diouf noti yettaba antawa bimba tawa kay ay sum taka mbadan mbar yenna ta ko mi yikasi mi hedi mo kasere mum kono odo lettere mo wi'ama ko kay mi jangi ko Cheikh Moutaga wadi ko kay dum no kadi mi nam be o de tufa ko be tednan min binni ngalde mal bi mon nan ko meda nan ta lakara do nan don o wi'a jono ko ayyan Cheikh be fuuta kawrani bima dum boyi o wi sabu allahumma anta salam alaji masayid e Cheikh Ahmad Bokar alaji masayid e Cheikh Ahmad Farfonde nam bima la wana allahumma anta salam renni o wi buida bima la e luru ndiri gila allahumma anta salam arani nam on wanno ko ngal mako e nyaamangal pili anni taw tawti ngal do o yedi o huccitam Seydou Diop nan do dabiya do walla do gambe do en tawa wi ko mbiɗa bimɓe luru ndiri gila allahumma anta salam wana allahumma anta salam addi lural mabɓe nam wona ɗum fuddi ko gila eɓe janga to Ceerno Mouhamed Baba nam lural hakkon mbaɓe ko toon Ceerno El Fekki gawol janginanno Ceerno Mouhamadou Bachirou Kane dondu nam toon Ceerno Amadou Hore Fone janganno ɓe luru ndiri kamɓe ɗiɗo tarikh mi haala tarikh ala kara mo yiɗa fof mofti ceeɗen waɗa tanum tarikh annabi sallallahu alaihi wa sallam goɗɗum e goɗɗum mbino yonde Ceerno Amadou Hore Fone e Ceerno Mouhamadou Bachirou luru ndiri nam kanko Ceerno Mouhamadou Bachir o ari cilon ɗo e jokkude e Ceerno Ahmed Baba nam Ceerno Alaji Massoyde e Ceerno Amadou Hore Fone ɓuri lujidude Ceerno Amadou Hore Fone ari ɗon tawi ceelagal hakkude makko e Ceerno Mouhamadou Bachir nam haalo pular mbiyata giɗo ma gaño goñma e gañuma e silma fof ɓelani Ceerno Amadou Fone jagdirimo ɗum ɗum luural mabɓe anani wona lamante salam hakkude makko e Ceerno Bocar wona Allah lamante salam addi nam Ceerno Bocar ko gorko jooɗo timbuɗo laaɓɗo ceniɗo no kalan ɗum o wiiri yo Allah yoɓ Ceerno Seydou Hamad yo Allah yoɓ Alhaji Dam Farba yo Allah ɓumno yiye mabɓe Ceerno Bocar ko laaɓɗo Ceerno Masaydo Allah ne jarri bawɗi ñaw asmo Ceerno Bocar ko nefowo nam sa sellani nefima on beldata ko ɗum reni ɓe anani wona Allah lamante salam nam so ɗum ɓenni allahumma anta salam mo mbiɗa o kala mo ren kala goppirno ɗum Ceerno Alhaji Masaydo geɗɗiɗi nam tawtama walla Allah muɓima tawtama Allah hokkimo gati tigi mi foti nam o yette ba koni mbimi koni wona allahumma anta salam reni nam beldani gila allahumma anta salam arani onon huɓa deppo on dambala oɗon gaddu ay bisara mo gadda sogoydi nam mana mbiɗa wonnata o mbi allahumma salam ha ɗum jawɗon seeɗa mi heddiɓe ceerno fof wata allahumma anta salam haysen wajibinde jatara moɗum mbiɗon ngala e muɗum haji min funnague to gonmi kodduwar to kala ɓi ceerno garɗo ɗon aɗa waɗa allahumma anta salam mi wadde ma a waɗata kadi mi deƴƴa nam debbo e gorko fof no famɗen hay goto Allah ma ko tawimi toon taw wona ɓiɓɓe seeramɓe ene heewi ko tawimi toon nam mbaɗa allahumma anta salam o mbiya bisimilla mbadden mo watta o mi deƴƴa nam mataw kay kam wona mataw kay ñumade nde kam wona haɗa kam harmani feññide nde kadi harmani nam ɓe luyde ko hakkude nde feññine alah sallam feññini walla feññinani neɗɗo noon so tawi woni koɗe maɗa ara e maɗa jippimama aɗa andi ko waɗata ko walla yiɗa walla ko mbatta ko yiɗa walla ko ɓaade bonnata diine ma an ko tan ma rewde hen nam dokka ɗum hurum dokka jinaɗe ɗum hurum hay so ɓiɓɓe mabɓe rewɓe kamɓe seeɗa ɓe so gari yettade galle salmini min juldi mbiyata goto waɗo Allah monta salam mari mbaɗade joomum watta Ceerno Malick Seydou Hamad to Madina Gonas Malick Baba Seydou Hamad ko seedam sa yi a no jurtoɗo mo namda iwruga to jiɗɗa ko laaɓede ka peli war ko jurɗan oto kalmi ko woni har mo wallir boñ ɓemi kalmi ɗo ko Malick Ceerno Baba Seydou Hamad sa hi namuɗa ɗum omo ari o woni galle ɗo ma won lewru walla lebbi ɗiɗi o yii no mbaddanmi ɓiɓɓe seeɗen ɓe ni oɗo waktu ara min julde min mbasa allahumma anta salam oɗo waktu ara min julde min mbaɗa allahumma anta salam haw teskiti ɓiɓɓe seeɗen ɓen ɗiɗo reɓe gaɗo min mbaɗa allahumma anta salam
tej ha jingi o yalti o sai nam anani an jurto dum kala ba namdam o wideede min de kam yetti Allah mi yetti man feewi o wi ko darsu mo yimi ada bada o oɗo darsude woni jokkere en ɗo mbimi holon darsu ko ni wi mi yi kala ɓiɓi seeɗa ɓe garɗo mo watta bam watta Allah sallallahu alaihi wa sallam Allah manta salam a deƴƴat nam baɗo noon so tawi an hoore ma desal ngal waɗa wi mi yi hay debbo aɗa kiiɗo en rewɓe ɗiɗo ko ɓiɓi seeɗa ɓe nam watta Allah manta salam o wideede mi dañiɗo hakkille kadi mi anndide ko aduna o ko ni yarete mbimi neɗɗo hay goto yiɗa jina ɗum hoyne hay goto yiɗa jina ɗum jandile mi wasorta ko tan oɗo bawmata lamanta salam min mbaɗa waɗa arta mbaɗa wulle mbaɗa luka taw ko koɗam mi watta ɗum ko heddi ko somi heddima e hoore koni sa namda baba seyd ɗum alik baba seyd en tawa ko ni newruɗo onon ceerno joni kon lomtina kon kon bamma mayi walla kawma mayi walla jaatama tan lomɗo jawɗon wawɓe jangguide babiraɓe moɗon dowal ɗum heeɓi on haɗon jantinade jantinade ɗum seeremɓe seeremɓe fof goto seeremɓe maayo kala ko gadduɗa hen ana ɓata tan a felliti min ɗo a leppat heddi koy ko jolɗa walla mbasa yolata wata pawɗon ɗum ko foti ceerno Oumar Kane gabbo juula mayiɗo haggal na garon jultoɗon ga koɗon barkinoro ko nder barkinore somde woni windande min en haala ɗo hannde yontere wonno hannde on jaabaki nan jaabude moɗon on jaabaki nde haaɗi ɗo basel noon yiɗi no suurade kono ɓoɗɗo so basel yiɗi suurade ɓoɗɗoɓe daccata sabu yewtere ñande nde mi jogorano fawde hen hunde ɗokkanomi ɗo ko Cheikh Ba mo ceerno ama nena kañum téléphone mi ene fennami wonde neɗɗo o juultaka boppu ndeke juultaka ngokku mbi kam on juultaka boppu mi woto juulta woyi nder wuuro mbimi holto e nder wuuro o galle Mamoudou El Binta jamayel muɗum ngokku mbimo juulimo o Abdourahmane mbi an ko ɓi ceerno ama nena wonta wattu gorko moɗo gelle waɗi mbaɗa haala ko ngari waɗa mi juultaka to juultaka en kalno yeyde bandiraɓe en kalno yeytere paten e namde meɗen goɗɗe so tawi oɗon jogui Ammata Ba ƴeewen eyyi caggal nde kettiɗen ceerno men Ahmad Tidiane Alpha Mamadou Siley ɗo e leegal men moderne en ketti jewteɗe machallah ha joni ala namde goɗɗe o jokkanta en tan yewtere nde inchallahu mbawen kadi heddade no hannirta ni hade woɗon tan kamɓe fof kadi ɓe calminama en calmini dendagal bandiraɓe kala ɗo ɓe goni e no ɓe goniri fof en calminiɓe ganduno yewtere nde ari ha ɗo e batti jultugol maɗo so nde jokki jultade maɗo ko haram so jokkani jultade maɗo ko haram ko barke ni foti goɗɗum ala mi faddaki hay goto mi haɗani hay goto haalde kono haala ko ganduɗa haala kadi ko poɗɗa haalde saɗiɗi ruttede ko poɗɗa ruttede ko e onon kadi noddoɓe mi kadi e numéro ji ɗi soɗon kaala hen kaale haala mbarka fayida e an goɗɗo Nouakchott namdi ɗum mi mbiɗa neɗɗo calligiɗo ha gayni sim jawni cigarette beele salligi o taƴi walla salligi o taƴani ko ni mbiɗami mbiɗam so neɗɗo salligima ha gayni jawni beele on salligi taƴi beele cigarette o taƴi salligi walla taƴani jabulam ema ko hadis annabi sallallahu alaihi wasallam bata en hakkille no feewi wona kay salligi o boni ko diine makko boni ko diine makko o boni sabu ne laaɓa sa sallam o wi lawla an ashuqqa ala ummati la amartuhum bisiwaki isra kulli wudu'in so nan wuli woto mi sattin e leñolam mi yammirannoɓe soccade kala waktu wona waktu tan salligi wona waktu tan salligante nafilen salligane fof gueɗe goɗɗe calligoɗe
mbele soccade nde so tawi a yijjiti ga puɗɗugol ga ene daggade ma feccade sagani coccoɗa soccade hay sino fiɗeluma mbaɗa ɓaade a dañani coccorgal ko soccarte ko joni kam so wonama welaka soccade Allah ene webni ɗiɗo borsaji soccirɗeɗo kunuɗe so tawi to batte korka woto waɗa hen nebam so tawi wona korka jaggo tan ɗitaɗo salla guinorde maɗa coccoɗa taw waɗa hen nebam sa yiɗi mbaɗa hen nebam ɓaade a horani ɗum kam fofti wona coccorgal tuute en walla kaake walla no ala coccorde e borsaji ɗen jona ɗum ko goho oɗo hadis nene alah sallam joni kay mata soccade simmade hankkadi ko an andi walla waɗa noon joni kam so tawi en dagui an andi so bonni waɗa andi nene alah sallam mbi kañum kam ɓurno so tawi wonano hulde woto sattirde e leñol muɗum neɗɗo kala paaɗo e salli gaade soccoto joni noon coccorgal e sigirat ko ɓuuri wurde coccorgal de ko laaɓal wona hadis goɗɗo ko nene alah sallam mbi so neɗɗo ñaami laaj kote laaj ko walla basalle en waɗi hendu woto ɓatto jama amen mo ɓataki jama kam mo ɓatako jama ko juɗɗo kala ɗo ɓattade jama kabar makko ceerno Mouhtar kaɗa ɗo ɓattade wonko wonema on bone gonɗo e maɗa yayi toyi ɗiɗo hadisaji ɗi fof nan ɗon an bandam ko jiɗɗa e fof no mbaɗa cigarette bonnata ko diine simmade bonnata ko diine wona ala makka to ala ga ala ni hay huuɗe jeede tan gon jeeda goppe ala fulle ala fayda ala ɗagal hay kamɓe fewnoɓe cigarette ɓe eɓe mbaɗi hen limite ɗo poɗɗa haadde eɓe mbaɗi hen ñaw muɗum poɗɗon haadde an julɗo so tawi haɗama ko poɗɗa haadede fof sakko harmi ene harmi walla harmani woppu ko harmi ko bangi ko dagui ko barke bangi ko woni hakkude ko woppu wadde ladde ɓaade wattama lor goppe simmi namdal maɗa ko ɗum jogani mami hen e an namdiɗo mbiɗa wonde neɗɗo omo resno debbo joni noon caggal ɗum o yehi arti o tawi debbo o dañi ko jalluɓe keewi wadde ko wujjude rewɓe janɓe ono mawɓe e jaljal ɓen jaafa ɗon to tuggude 90 tan fade joni ko ɓen kalden joni dañi ɓi o dañi o tawi tan debbo makko maɗo dañi jaljal o wondi e muɗum ene yara e lebbi tati o wondi e debbo o ha dañi lebbi jeeɗiɗi taw ha nama debbo o ko coyiɗo mataw yidde hatta yidde hatta yiide manda ko yidde ene ejjitene yiide ko felliti noon nawde gorko o Allah hankkadi ene weeñnamo nawde debbo o to docteur eɓe docteur eɓe mbi debbo o ene yaara e lebbi jeeɗiɗi nde warde debbo ene yaara lebbi tati to wonde debbo o lebbi nayyi o wi joni ɓe mbi ko ma dewgal ngal itte beele joni so jibini beele debbo o ene dactoon walla dactantakomo jabol makko neɗɗo jettiɗo debbo e edde harmani ɗum ha lakar wasalam ƴeewa noon tawilaji mo goɗɗi mbaɗa on hen toon kono edda kay kala nde pelliɗa yettade e debbo e tawi e edda o harmanimo so tawi ko perguitinoɗo a tini tan ko perguitiɗo a yedanno mbasa yettade mo a ñammintamo a yarantamo a hay hunde dépasse makko waɗɗakima so o jibinino hay hunde waɗɗakima an a innatamo a innantamo o jooɗoro noon kanko andi ɗo waɗata ɓiyiko so duuɓi ɗiɗo muyninta so hitande o muyninta hawo ellito so wala ɓiye ɓesgu he ma o ellito an gorko o nde gartantama o daganoma kono wona kay edda tan a yettimomo edda o jibini wiye waɗe ala wona noon ren hoorema kadi mi winoma kadi sa yi oɗon nde dogal hen mbiɗa ko mata ko joom kalis oɗon namdo ɗum sindo ala no kalis on jingantamo
nam mbiɗa jedduɗa kam mbiɗa ala kan woni ka hay hunde ala kalis sabu dewgal ngal komo waɗna ko mawni ko nana France kañum wonno dewgal ngal yupo jaw debbo woɗɗo so kañum wonno ngal nam ɗum noon ɓaade ko noon min kam joroɗami jafuɗami gandalam ko ɗo haaɗi ya ƴeewi bankode wassalam ƴeew waktuji moɗon eyyi caggal ɗe keɗɗe ceerno men Ahmed Tidiane Alpha Mamadou Sile ene garda banggue edda rewɓe o siftini kam ɗo henna hunde e waji goto meeɗi namdade hono oɗo namdal mbimi ngal ɗo namdal mbimi ɗeɗo garino e jewte men he o wi o serino debbo makko no seeri debbo o noon o wi debbo o harmanimo joni noon gorko goɗɗo resti debbo kono ɓe naddani seerimo est ce que mo dagani o rutto e debbo o walla ko maɓe nadda mbimi ɗiɗo ene wayno ceerno haalino ɗiɗo haaluji de kono mi yejjidi ɓooyi eyi so neɗɗo sarama dewgal haram timmi o en talaga a talagu marratani nam fat e Qur'an karim ceeɗa ko ɗiɗi ceera gotol jeeda nam ceera ɗiɗi feere ma boni aɗa piri pecceti nam ni foti nam hangari gonɗa hangari koye kaylula sa mayatan tan janggo maya law ɗiɗi haaɗi nam ceera ɗiɗi haaɗi Allah wi e deftere mum so tawi o serti gongol fala tahillu lahu nam fala tahillu hatta tanki e zawjan garo so tawi o seerama gongol ngol waɗi tati hangari o daganta ko gorko nam ha gorko goɗɗo resta on restude on ndene wona tan min humanama tan gasi ala wona soɓe gondi hay sinde ko hitande nam ɓaade ɓe jettodirani dohɗo ɗiɗɗi jettodirani sellata nani bore mabɓe fof ma humpito ko goɗɗo o jogui ko nam ni foti so ɗum ala so tawi ɓe mbeɗa ala min kay ko ittam dande ko mbiyete itton dam walla ko nande ɓe memdirani walla gorko o humanimo tan humtanima tan fokkiti fayi ɗo yalamdam walla fayi neere walla fayi yedde burguduna nam woni toon ɓe jiidirani ɓe sagga ɗum seerimo edde kasani ɗum gonno ɓe namdal ma seere mɓene godi kadi namdoɗa masalam yeɓe mbattun hakkillaji e gueɗe ɗe mbatton ɗe nam mbattun haqqillaji e gueɗe ɗe mbatton ɗe no feewi no feewi no feewi no feewi no feewi kala ko oɗon mbaɗa e demoɗon Allah keeɓi hen haqiqa nam so on ganda oɗo kerse namdade oɗo kerse namdade namdirde Allah jaborde ɗon Allah so tawi jiɗɗon koko laaɓi ɓaari mbiyaton ko yimɓe ko jandiloɓe ko ƴetta toon payeto ceerno Mamoudou Ly ko on woni jaam won Allah hokki wona min kono mbaɗo ni mbami on jeyata ko waɗe noon min wiyata ko waɗi ni foti son kaali ko boni tan mi haalay ko boni son kaali ko moƴƴi mi jabbo ko moƴƴi ni tan foti komin nehaɓen komin mbaɗaɓe ni yallah wadde gongata dara goɗɗo min haaka on ni min haaka assuran kam ni mi yaade toppito ɗum gueɗe moɗon e onal mubɓe mbatton hakkillaji moɗon e ko janggoton ko woto adunaji ɓi punti on jangge ha mbawon woto kañe ɗo woto keppe barke woni tan koye jangde fonde woni fonde waɗete barke so jangde tubakoɓe so jangde majƴe jangde waɗete barke tan kala ko jangguɗa gaynuɗa mbawɗa a heɓat barke mum kala ko jangguɗa jeneɗa ɗum mbawɗa a heɓat barke mum hewɓe nen ɗo ko safareɓe nde jangguirɗo to yo duuɓi capannayyi capanɗe joyyi safareɓe taw jomum nde janggata honde ne yaade duuɓi capannayyi capanɗe joyyi o noon yo wawa janggude diine so janggui wawata bandiraɓe jangguirɗo o to duuɓi capannayyi wawi on wi janggata diine wawata hankkadi mawni a mawni de kono aɗa jangga meccal ko keɓɗa ɗo e ote ko sa yeeyi to diine fotani Allah hokke toon ɗum sabu sahabaɓe annabi sallam koɓe 60 woto mabɓe fof wuuri e l'islam duuɓi 60 maayi wuuri e kefeeru kadi duuɓi 60 goto fof temedere nogas Hassan ibn Sabit ko jeeya Salman al Farisi kam ɓuuri ɗon on haaldaki ko jangguinma safaragal ko walla jangguinma masumagal walla jangguinma meccal gongal sa ruttima e qorade hen mbaɗɗa ɗum tan jangguinde kono ɗo ɓikkon jahon e laabi saretaji bamɗi
cukule yettaaki duuɓi jeetati yettaaki duuɓi sappo nam totte sere mbabba sabu cuku ñaagal joomum en ɓe waawi ɗumen jabde Allah e huuñɗude cukalon kono keɓa duuɓi sappo nam totte bamɗe en dongna donka naweede galle ceero jannga nam ɗum no moƴƴi mbiɗon kon julɓe nam mbiɗon jiɗi jangde son ngalaa ko ndokkuɗon ceerno son ngalaa ko ndokkuɗon ceerno jeehe ceerno kay antane maɓɓe nam ko gañɗon ko wiyeede almuminani jalo en ndaɗo e kalis alay sago soɗon jiɗi Allah kay daña no mbaɗon nam soɗon jiɗi Allah kay on mbaawa rokkude ceerno kane wuura on mbaawa rokkude ceerno kane wuura ɓiɓɓe mon alay sago ɓiɓɓe moɗon jalo ɗum ko naafi gago men fa e huɗede mon Allah on hum binde jiɗi biyon min dog e ceerno ɓen jalna so ceerno yalna sa yalanaki ceerno kay ceerno yalna ɓi ha cekkanongo wona wawi jangguinde ɓi nam mawde ɓadde seeɗa mbe joni ligginat tan i liggono ceerno ƴeewa sene yalna ɓi nam liggu dokka ceerno ƴeewa sene yalna ɓi addu rasuma ƴeewa ceerno sene yalna ɓi addu ko poɗɗa addu ƴeewa ceerno sene yalna ɓi daraji nan woodi nam ono majjiyankoɓe wonɓe caggal leyɗele e wonɓe gaɓe mbaɗon daraji ko dokkan ɗon daraji ɗi ko sonno sino seeɗan furankoɓe tan jangguina ɓi mon nam te ɓuuri wawde jangde ɓuuri wawde jangguinde oɗon gandi daraji ɗi sirruji moɗo kala gummi toon mbiyaɗa ko derno so ari kam min mbiyata ko ay batte wawa nam sirruji mon saktima e ɗum hay dara ɓe koye dara janggi won toon duuɓi joyi duuɓi jeegom duuɓi jeeɗiɗi arta ga taw haysi gotan da nam walla wiye reeni taw haysi bay ɗumen ga Fuuta kala mo nanɗa ga reeni a suusa même ɗum no ngel fotiri fof o Fuuta ga duuɓe ɗum koye oɗon gonɗi onon wonɓe toon ɓe nam ndeke noon so aɗani kay sowona ɓalewa gardeji walla añande Fuutankoɓe hunde oɗon gona ladde gona France gona ga aɗa nelde gonɗo Dakar lewru ujunnaji sappo walla sappo e joyyi gaga Fuuta ga ɓiye janggannoga ujunnaji ɗiɗi awa neldude ceerno nam ceerno en yalnaɓe tan ligginani an halto man nasir ɓuno haram de so ceerno ligginani ma waɗanema labangal jangguinanma ɓiye mere nam ko kasiranɗa ceerno ko ceerno hasiranmama kon ɗum no banndirete mbatte hakkille koye moɗon goo ko jangguin toon daraji ko on perdi leñol mum ɓiɓɓe perdi leƴƴi mumen perdi ɗemgal mumen perdi gonka mumen perdi neɗɗagal muɗumen jannguɗo daara jamuguel won toon ha dañ duuɓi sappo walla sappo so arti ga a wi ɗum hokkam ngala gombal ene andi a wi ɗum hokkam nde e jambere ene andi a wi ɗum hokkam ngala burgal ene andi a wi ɗum yanam galle kawma en neɗɗo anda ko wallako leñol ngol kay perdi leñol mum kadi ɗo neɗɗo yiɗi ko neɗɗo nehi e muɗum ko ɗum yiɗi so nehi kadi ko toon yiɗi so mawni ko toon tan andata toon jari bon nan on jii woni France woni Amérique nan fof gulali lukar nan toon e toon dokkon baniraɓe moɗon e toon dokkon ɓe miñiraɓe moɗon gasi debbo ala hen haala ala hen haaju ko addi wonani he toon neɗɗo men ko ne tubakoɓe yummiraɓe en jawnira yummiraɓe mon jawnira mi jaltano galle ɗum ko nafata mbatta hakkille e jangdeji he mbatta hakkille e jangdeji he dokkaton mahadaraji ɗi ko so dokti ga mbimi ɓiɓɓe moɗon daña ɗum taw perdani liƴƴi mon neɗɗo wonta jamuguel legal nan toon ne wiye jamuguel sa heppi wurtana a sondo cikkiti garaji nan toon wiyan anda ga leñol mum ala wawata gal kadi ko ɓuuri hewde hen ko jetton ɗeɗo gueɗe fof ɗeɗo pilame he fof ko laamu hankkadi jaalima e moɗon funti on mbiɗa oɗon pompo laamuji ɗi laamu adana ko kañum waɗi ko ɗemgal mum jangguintono ene jinggana ɗemgal muɗum waɗa on école aji waɗa ɗon fof wiya gaare janggue ɗemgal min joɓon joni on ko deftere Allah joni on jangguina kadi oɗon joɓe goppuɗon e ɗum oɗon mbaɗa ko wona gueɗe Allah ko Allah yiɗi joni so tawi onon wiyoɓe sunna ɓe hoto école wona e Madina Munawwara hoto pharmacie wona e Madina Munawwara to woni sunna ka ene woodi kadi mbasen ɓurtinde nelaɗo waɗa eɗen pindere ko eɗen ñamodire ko eɗen mbaddere ko eɗen ƴettodire ko e dow meɗen wala ko mbatten ko nelaɗo waɗani foɗani ko nelaɗo foɗani
oɗon dañi hade silum oɗon tambalil tan e kullu shay kullu bidatin dalal ko ne finnaɗi mare kullu kala fof na kullu mare fof pen wa min kulli shay'in khalaqna zawjayni la'allakum tadhakkarun alladhi kala kuude min mbaɗi dewil e gorel ore del malaikaji won maayde bonde on ji na turto mbimo min kulli shay on mbi kulli shay bidata kamɓe mbi kullu bidatin dalal ko bidata mbiɗon kullu ko kala fof mbimo min kulli shay'in khalaqna zawjayni foto dewil malaikaji woni hoto julli malaika woni hoto jomaji malaika woni ngado hadis oɗo maayi ko nder albani en fawzani en ngappade ngoli so men laanatullahi alayhim ajmain ena mbaɗa yimɓe tan gulali naam ha kullu bida ha ne ala sallama kullu bida en dala toon kullu so naadi waɗi kullu shay mbiɗon kullu bidate naam wona bida fof harɓe de wona kullu shay kadi zawjani kadi ala wona kadi ko min kullu shay zawjani de malika ala naam kadde sono jogui dañi yimɓe Samud nderi Allah wi ma tadru min shay'in atat ali illa ja'alatu karama nduɗo hen naam ala ko ndu ara sona ndu watta ɗum no hay goto anda arfa arani makka ndu waɗi ɗum goppere tan oɗon jahata oɗon bonnita kala moɗon naam oɗon bonnita diine moɗon oɗon jalkodira e koye moɗon saka aroɓe joni tipto bayi layfaji ma a yiiɗa heɗade halpular bi halpular pullo ɓi pullo daro ene yedde dine samme yedde na sallam mbe woni ko muusi kono ko mbawɗen hen halpular jibinoɗo e diine andi diine jibina e diine ha foti ɗo foti ni haari ɗo garaten hande ɗo ko hande mbiyeten ɗen daɗore jedde Allah hawru mbiya ye mare liƴƴi ɗi fof mbaɗi hefereɓe sowno halpular ko Allah kiɗon halpular an fase kuɗa ɗo kay maro ka kuɗa tan an kay ka kefere an ko goto ka woni kefere adi ponde i wona galasi dagal tawol ko pourquoi mais leƴƴi ɗi fof mbaɗi hefere mon halpulare mbatta hefere an gora woni an gora woni kefere an kay yo Allah dandu men musiba maɗa an ni foti goɗɗo mala hen joni e jewte mbaɗen onon seere mbe firoɓe yoga e firoji e nder teleji ɗi télé fulɓe télé halpulare kala télé wonde mbatton hakkille ñande en an ɗi jewtuɗo e télé fulɓe aɗa haala seydina adama alayhi salatu wassalam aɗa haala no Allah tagiri ɗum aɗa haala ko Allah andini ɗum ɓurɗa e ɗemgal ɗemɗe ɓennuɗe tawa yananaka e ley somi yiji tan ɓe mbima ko Oumar Kane aɗa warini hen ha ɗon mbawi hadde ndewɗa hen kalɗa hen mbiɗa walla nde Allah wi am bi woni bi asma'i hawlayi nde Allah wi malikaji ɗi kabre kam inde ɓeɗo mbiɗa hen ɗiɗo téléphone aji foof ko nden cemtema e pene ma mbiɗa ɗiɗo radio ji foof ko nden an peut-être an semtata an Oumar Kane so woodi ko hande wata bal sappo e joyi jewta mbaɗe ɗum aɗa wonde Ousmane Diallo nen Ousmane Diallo no ñanti mbaɗano koye délocage ɓe docteur Diallo wi noon aɗa andi hokki men ha sinne ɗi ko Allah bonni docteur yaɗa dokka Ousmane Diallo docteur mbasaɗo ko ɓe Diallo ɓe onon bandam mi reftanma tan e aya mo pirɗa o sa yi duttoɗa sa yiɗi jaɓa sa yiɗi codɗa kala men koko Allah wi e ko Allah waɗi eyyi nde Allah wi qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifatan sortanani ɓe adama sortanani ɓe ko wi tan ko ja'ilun fil ardi khalifatan baɗaw tan lomtam e leydi he mone yettinanami ko jinmi yettinede ko wono noon so tawi on mbi neɗɗo heɓata wasila waɗata yo neɗɗo rew Allah tan yo ñaago Allah tan i Allah de wi ene waɗa lemtume leydi he kadi hay ɓe waɗɓe kadi wota ñaago walla wona nam mi namdi ɓe waɗi e leydi ɓe wota ñaago ɓen ɓe wi ko lomtiɓe wota ñaago ɓen ɓe o wi o lomtiɓe wota ñaago ɓen en wota ñagat ɗum guele malaikaji guele helelle
malaikaji na kay men jahaade ko wadan dumen نعم Allah wi ene wadata ngam biya ayi famata ba kono tajalu fiya ma yusri oɗon jenna so adama ne wurno yenato onon ne نعم ma dañi woni tajalu fiya ma yusri hasukudima adama ha goto tagano ko wona baba adama hedde be adamaji ngari no madi wona gonga نعم Allah ko ali ko tan ɗum kabilaji kadi wonɓe ɗo e ladde Allah andi ko halata ko tajalu fiya ma yusri hasukudima te wal hal minen wona hanno sabbi babde on qaddisu laka نعم minen mi waɗanma ne mbata eɓe mbaja eɓe mbaso e dow Allah Allah kay ɓuri andu golle mum ɓuri ɓandu koye mabɓe ɗum woni wasu moƴƴani min communi walla goɗɗo Allah ala annabi sa sallam de hefre mbinoma yamunnuna alayka an aslamu Allah jaabi wiɓe qul la tamunnu alayya islamakum نعم bal ɗaccu an annabi sallam bari law yamunnu alaykum نعم wonan la suyi min mbaɗa baso faade mbaɗa ala ko Allah jabanimo ko min Allah tigi jabanto annabi sallam an hadakum li limande pewnu on e din l'islam hade mon andude ko moƴƴere mon ko mbaɗɗon oɗon kala kon l'islam wala kon wala wona gonga نعم ko min kay poɗɗon yettude poɗɗon mantude enelɗo e moɗon oɗo nelaɗo ha andina oɗo dimi kamɓe malaikaji ɓe keppima ɓe peli Allah نعم ñi mbiyama aha felde Allah sa feli neɗɗo kam mbiɗa waɗi ko anda wala wona a taji Allah fiyama suudu anda Allah anda ko watta haala jokki نعم ha o wiiji ɓaade ko noon an mbi woni ɓe asma'i haulay oɗon gandi ko mbaɗanmi o onon wonduɓe ɗo ɓe نعم woto fof yo haalnam inde goɗɗo an mbi woni bi asma'i wona bi asiya'i malayika wona ullundu wona dankil wona jubgil نعم wona korel saka mbiyon malikaji adama andira ko burgal en ullugel en portable en نعم on peni an mbi woni bi asma'i wona bi asiya'i ko haalde koye malikaji wonko jiɗɗo goɗɗum an mbi woni bi asma'i haula'i ɓe ko ɓe wirni ɓe walla نعم in kuntum sa tawi ko gonga nde ɓe donki adama an ceerno bayiɗo mbiɗa Allah haalnimo ko inɗe muɗum Allah haalnanimo inɗe muɗum نعم wona ɗum Allah namno oto jara oɗon mbaɗa oɗon yimɓe kooce Allah wi ko ambinu bi asma'i haulai in kuntum sadiqin نعم qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim walla yi an bi Allah andimo ko inɗe mum o wi ya adam ambihum bi asma'ihim نعم walla ko inde Allah bi asma'ihim ko inde Allah an paccir ɗum ɗo mbiɗa Allah andini adama inɗe mum ambihum bi asma'ihim نعم wona bi asma'i wona gonga ambihum bi asma'ihim an adam oɗo aɗa julda neɗɗo jamma oɗon ganda galle oɗon ganda e lewa anda ɗum namro inde ñande wotere mbaɗa ka anda adam wi okkade goto kam ɗum ɓen ndeke subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana wojjani نعم adama andi naaka ullungil walla dawangel malika haajum ala e ɗum Allah namta ko malika ko anda namta ko malika kadi ko tagan taw نعم walla malika anda e faɗo mbiyon Allah andini adama ko Allah namdi malika ɗi ko ullungel en burgel en waɗini cemta mon coɓɓe نعم ndewe tan e yiyal he ha donkon andude paɗo ambi'um bi asma'i adama ambi'uhum bi asma'ihim نعم falamma anba'ahum bi asma'ihim wala ko bi asma'illahi نعم namdi ambi'um bi asma'ihim wala ko ambi'um bi asma'i Allah wiyan andinɓe inɗe mabɓe walla ko Allah wi ko yo adama andinɓe inde muɗum Allah wi ko yo adama andinɓe inɗe muɗum inɗe mabɓe ɗe yo andinɓe نعم wiyani yo andinɓe inɗe muɗum ɗe luttuɗe e oɗo masala
dañol baraji mbason wiide hayɗo e radio murtade mo mbiton ɗo e seere mabɓe tafsir qur'an ɓe ɓe mbiya Allah haɗi hatta al qasar wal qusaya wana bi ashiya'i falamma anba'ahum bi asma'ihim wana falamma anba'ahum bi ashiya'i wondi adama ndene gede malay gara sara batta ala jubbul ala tini ala batala e dewel ko wondi adama e ɗum ngoppere toon ngoppere toon jeeɗo gasi so ɗum pira yo haaɗe haɗa mon ha ɗo gure kaaɗi ɗum ɗo ko fira mawɓe adana ɗum ɓenni ɓooyi wona gonga yadama an mbihum bi asma'ihim faqat falamma anbahum bi asma'ihim faqat gasi ni foti yeeɓe gasi walla ne heddi hay so minute goto walla suwa ala annon ala miiɗa ɓurtide ala wona ala mbiɗa mbaɗum ɗum miiɗa ko ɓurtata ko sabu yimɓe kala ko kalmi tawan yalta ma jaafu ɗum kala ko kalmi tawan yalta e bandiraɓe yewtere meɗen ari haɗo e jarɗo jaafuɗo en calmini dendagal mo goɗo en salminde foof yo Allah waɗan en jamma ɓe yo Allah yurmoɓe en yaafo ɗumen e ɓe ronkuɓe kadi yo Allah hokku ɗumen ko jiiɗi ko janggoɓe yo Allah wallu men jangde jumwoɗi yo Allah hokku ɗumen jangde nafoore yo Allah hokku men en tunniri e ndaroɓe liggiyaji e ndaroɓe dewle e ndaroɓe dendagal ɗanle fof yo Allah newno kala ɗo ɓe goni yo Allah newno kala ɗo ɓe goni yo Allah newno yo Allah danduɓe ɗe ɗo kunuɗe e ɗiɗo miijoji lamɓe bonɓe e ɗiɗo sohlaji bonɗi yo Allah danduɓe e ɗiɗo sohloji kala guittanoɗo e service muɗum yo Allah lomtina ɗum ko ɓuri ɗum kala guittaɗo e service muɗum yo Allah lomtina ko ɓuri ɗum so tawi ko neɗɗo gustaɗo kadi yo Allah lomtina ko ɓuri ɗum ɓe jeeya nabi sallallahu alaihi wasallam wassalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh yewtere men islam ari ha ɗo dudal islam en joɗɗon e ceerno men jinnare men khalifa men ceerno men Ahmed Tidiane Alpha Mamma Siré ɗo e legal men moderne en calmini hettiyankoɓe namde e garanɗe en kadi machallah eɗen mbiya kadi ha yontere arore inchallahu rabbi